suwayner ñande miijo addi sanga e sangaji saha mbaw ko payka e belemmaji saha mbaw ko lewlewe jammaji wala bawdi fina ora sagata duƴƴi yiite e naalaji kelle boomi jaada e miijoji miijo jolɗo hoota e sangaji saha belɗo e nder damborɗe soyneer komi sagata bawɗo timmuɗo kattanɗo mbiɗa duhi jance ina wuubo leydi pegge e peɗeli mbeɗa yuli noppi jawe juuɗe mbiɗa tuppi tondu sarbateje gondi e dalli ɗum ko soyneer caggal deyorɗe soyneer sagam tan ko yo dingral yaajne fette cowti darto wulla hulɓina sukaɓe dillina ɓerɗe hejjitiɓe garde e fayre ɓooro wutti wedde o yeeɓoɓe ñoro janca salmina tungoɓe kelle poɓɓo jaade degorɗe wulaga jamma yaade weeyo tan tongonaɓe e rollaɗe suwayneer kono komi sayi sayi yahata moydaki terat bomi weddo kaaje jamma yeewo wujjoyo gertode ɗala ajani fina falto borti dogana bolta hade wuro dawde ele butali asto fatata fasne muuɗo yarto ilemeje sagata jolla dawata jofnali ñale fof saŋina ɓoggol